weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heɓlo sukaɓe afrique weltaare tv takkusan yoni to silla rewo to silla worgo to sinthiou boumaka to neere to neeriyela to rindiaw to beelinaɓe to jooki jaam ko on takkusan juula ha e ndera el mahdara el haji oumar dioke sall tokka haydi ko on takkusan kadi juula ha e nder galle ceerno baro mo ceerno hamidou sall to ndendori ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie ma en kaale accident lawol musɗo baɗɗo e nder falde asaba waɗi mayɓe nayo e barmuɓe ɗiɗo to leydi Sénégal juge Mamadou Seck kalfinanoɗo dossier ko fate trafic passeport diplomatique o holliri tigui o gayni golle makko ha laaɓi o watti ɗum e juuɗe juge correctionnel mo leydi ndi to leydi Mali naɓe hewɓe jippima e boli ñalawma hanki o to place de l' indépendance hollirde weltare mumen e ko leydi France ɗamini yaltinde koninkoɓe mum e nder leydi he to leydi Burkina Faso gollotoɓe ɗiɗo taw ko société fewnoɓe goudron e lawol ɓe biftama caggal ɗum pittali mabɓe itta to leydi Niger armée leydi ndi taw ko armée de l'air par jumre ɓe joori pettoje mabɓe noon e sukaɓe ɓe jooɓima pittali sukaɓe jeeɗiɗo ɓe mbarmini joyewonɓe to leydi Gabon laamu leydi Gabon o rokki yemirore wonande dendagal daɗiɓe leydi ndi kala ha tengtita teɓe nder Libreville Gabon nde pittata wuuro ngo ha laaɓa to leydi Somalie ko seɓɓitiɓe ɓe hinde shabab mbaɗi jangu mumen e nder leydi he ko famde kala sappo joyi neɗɗo wasi fittade mum habaruji men joolam jabberi ma jaa ha to leydi Brésil to leydi Turquie ha e nder dongro Europe bisimilla moon e ketki hotodirte joni jaañoɗen tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano ko erago jaam ko erago alliyankagal ko erago tijaniyankagal ɓesgu El Hadji Oumar Dioke Sall no didorno ene bismi ene teddiniri dendagal julɓe e dendagal guure ɗe lappol palol dande maayo ɓe leydi Mauritanie ɓe leydi Sénégal e ñalli diine ñalli tijaniyankagala ɗiɓe ɗamini yuɓɓinde ñande nogas e nayyiya e ñande nogas e joyya to kay haydi to el mahadara El Hadji Oumar Dioke Sall mo kay haydi dendagal ka haydinaɓe beelinaɓe silla naɓe rindiaw naɓe sinthiou naɓe neere naɓe ha neeriyel naɓe guure taariɗe kala ne bisma e ñalɗi he dendagal guure hirnangue Bosoye kono noon kadi guure funnangue Bosoye ligse baɗal hay ha ma fondu ganki e dendagal guure tawateɗe to jeeri to waalo kala ene bisma e ñalɗi he ñalɗi diine ɗi noon ene mbaɗa e dow teddugal ceerno men jinnaɗo men khalifa men hono ceerno Baro mo ceerno Hamidou Sall mo ndendori dendagal seremɓe kay haydi dendagal khalifaɓe ka haydi dendagal almudagal ka haydi no didorno dendagal ɓesgu ka haydi kala ene teddinira ñalɗi ɗi oɗon mbiya kadi ñalɗi ɗi ko onon jeeyi ɗum ñande nogas e nayyi nden noon ñande hen woni jaɓɓade hoɓɓe jamma muɗum woni jamma mawludu nabiyu sallllahu alayhi wa sallam ñande ñalawma nogas e joyyi o noon ko o woni ñalawma cheikh ma silkeje qurana e wasiyaji e wajuji ma mbaɗe hen e duwawuji dendagal bandiraɓe dendagal julɓe kala ene bisma hen yettini ɗo ɓatake o ko musidɗo men sehil men mawni men Mouhamadoul Habibou Sall gurɗo to leydi France gonɗo e lawol mum e oɗo saaha joni faati to kay haydi dendagal julɓe dendagal guure dendagal kala biyowo ashhadu an la ilaha illallah wa anna mouhammadan rasulullah ko kañum jeeyi ene teddinira ñalɗi ɗi musidɓe tedduɓe taweteɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari e meɗen
jam garɗo e men woni gorel tayya ko haa ko iwru ko en toon to koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo haa jotti e koyɗe muɗum woni woofɗi gorel tayya ko haa ko moƴƴuko waw ko wurtinde neɗɗo haa artirma e cagatago maɗa gorel tayya ene safra ƴiiƴam ene sukkita ɗaɗi haa tentinono en jogiiɗo cardiaque walla jogiiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo ngorago moƴƴitina ƴiiƴam maɗa haa ƴiiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi haa ƴiiƴam mum dogata e nder ɓanndu mum kala saɗa yara haa ko gorel te ma dognu ƴiiƴam ma kala so tawi ka jooɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo haa mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude en ɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi heɓde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngayda toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boye Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis d'Amérique to New York jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗo tongoɗe kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela taya kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo nogas lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon hono musidɗo men Sileya Ali de tawateɗo ɗo e nder Nouakchott ene habra dendagal bandiraɓe sehilaɓe ñabinnaɓe eko taari ɗum kala wonde goski jinnaɗo mabɓe biyeteno ɗo Samba Ceɗɗel jaltunoɗo aduna to dowlaji dentuɗi Amérique goski ki ko aleda hannde o ummoto to dowlaji dentuɗi Amérique ɓe mbaɗa escale noon to Casablanca Ñalawma to Casablanca hollirama noon ko jamma altine ñande jamma altine sanga 1h45 jamma altine sanga 1h45 nden tigui goski yettoto ɗo e Nouakchott ko ñande talata noon no gasi ɗiɗi e lewru colte gonɗen ndu woni février o wirete sanga 17h to ñabine woni caggal juulal takkusana noon eɗen duwonoma tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal nayɓe julɓe kala allahuma amina kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen Mohamed Cheikh Al Ghazouani ɗaccon haqqe Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie gonnoɗo e jillu muɗum to Bruxelles o arti tigui kikiɗe aseta hanki o ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi ndi nawnoma toon noon ko tawtoriyede batu taw ko battu sommet batte o jeegoɓi walla ko fati sommet union européenne Afrique o waɗi noon hollirama tigui o waddi toon batu kadi kanko Mohamed Cheikh Al Ghazouani
wawani wondude hoorejo leydi Ghana wondude premier ministre mo leydi Espagne ɓe joddima ɓe mbaddi toon table rondo batu tokoso ko fati kay e bonne gouvernance et sécurité e paix et sécurité ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni halfinaɓe nden ka halfinaɓe cellal aade leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde neɗɗo gadano taw komo rafi biteɗo fièvre hémorragique Crimée Congo fuɗɗima yoɓade fittadu neɗɗo goto e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ɓe keeɓi yimɓe nayo wonduɓe on rafi e nder ɓen noon hen ɗiɗo hen goto en tampi sanne ɓe kolliri goto hawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen accident musu lawol waɗi e dow waɗi e nder région mo Asaba non ko aseta hanki sappo e jeenayyi colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi accident o noon waɗi ko sara wuuro witego Esguene e nder wilaya mo Asaba waɗi mayɓe nayo e barmuɓe ɗiɗo waɗi mayɓe nayo e barmuɓe ɗiɗo taw ko barmuɓe tampuɓe no fewi hollirama noon saabi hoto noon ko hinde Mercedes mo 190 saabi accident o noon ko excès de vitesse woni dogdu fakkille no fewi o felɓi e poto courant ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar so leydi Mauritanie ha joni Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinade ko fate cellal aade mo leydi Mauritanie kanko e gollidiɓe makko ɓe kolliri tigui aseta hanki kikiɗe wonde kayi ko ujunere temedde jeegom e capanɗe jeenayi o neɗɗo woni holkisaɓe nder jokli leydi he kala taw ko tumanoɓe yataw gondani e mboros coronavirus e nder holkiso he noon jeenayo tawɓe jeeyati ko fiɗaɓe mboroso nder ɓe cellano ɓe sappo e jeeɗiɗo kefti cellal mumen hay goto noon ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder leydi he kabaruji men ɗemgal pulaar senumima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗena Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinade ko fate cellal ade gollidiɓe mum ɓe kolliri kamɓene aleda hannde noɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi andin ɗumen to bulletin coronavirus yarata nder leydi he ɓe kolliri noon e nder waktuji nogas enayi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde joyyi e capanɗe jeegom e yimɓe jeenayi woni holkisanoɓe e nder holkiso he noon e nder holkiso he noon tawama tigui sappo e jeenayi o neɗɗo ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayi hen goto ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o sappo e jeetato heddiɓe ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi e kolliri noon nogas e nayi o neɗɗo kefti cellal men hano hannirta ni pati galleji men yimɓe joyna tampi sanne ma ballite to banggue fofango hay neɗɗo goto noon ala mo rafi o yooɓi e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ɓe kolliri kadi leydi Sénégal ene yaara ñalawma hannde o capanɗe jeetati e joyyi ujunere e temedde joyyi capanɗe jeegom e yimɓe nayo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeetati tati ujunere temedde capanɗe jeeɗiɗi e jeetato keptino cellal mumen hano hannirta ni ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e yimɓe jeetati ɗum woni ko hawre ladial e heddi ñalawma hannde o e juuɗe safaɓe ko temedere e nogas e jeeɗiɗo neɗɗo ɓe kolliri kadi tuggi ko ñakko ngo naati leydi ndi faade oɗo saaha joni taw ko ñakko handade mboros coronavirus ko fuɗɗi ƴettude ñakku mumen nder leydi he kala ko ɓe million e temedde nayyi capantati e jeeɗiɗi ujunere neɗɗo ne fawi temedde jeenayyi capanɗe jeetato ko ɗum woni ko ƴetti ñakku men woni 1 437 980 personnes ko ƴetti ñakku mumen e nder leydi he kala ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen laamu ngu Sénégal woni tigui koye kebbungal mawgal no fewi ko fati kay e wadde inauguration woni udditgol oɗon stade molanteɗo Allah mo jamñajo ko stade noon mbiɗen pattam limijo mo capanɗe joyyi ujunere place gila noon kay gila kay o worta faade oɗo saaha joni yimɓe kala saaha nana ponda enen dotta inde nde o foti innirede ɓe hen enen mbiya wonde kay stade o innirte ko stade Papa Bouba Diop ɓe hen enen mbiya ala o innirte ko stade Jules Bocandé heddiɓe enen mbiya ala o innirte ko stade maître Abdoulaye Wade kono noon ko ɓuuri labde hen ko noon ko aseta hanki o Mattara Ba jagogal kalfinade ko fate sport e saaha o jodino e jayndeli ɗi ndi holliri tigui wonde kay so tawi koy ko wawde dottude inde e fondude ha fota dotta ɗum noon Sénégal naɓe ala ko poti kono noon eɓe gandu e oɗo stade mahaɗa to jamñajo hay goto innirtaki o wiyete tan ko stade o wiyete tan ko stade du Sénégal ko ɗum woni inde makko ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni e nder légal Guédiawaye e nder Dakar eɓe jogui toon dispensaire goto innira ko dispensaire Médina Gounass on dispensaire noon hollirama tigui o fewnitama ha wayno jaam
jam o gardinama ha o yaade jamanu ɓe kolliri noon ko kolli hollirama noon fewintama tigui taw ko société biteɗo wonna xtbt bit taw ko directeur général société o holliri tigui kañuma fewnitɓe on stade o fewi tigui on dispensaire ɗaccon haqqe ɓe kolliri tigui hono biteɗo Seydi Ibrahima Thiam holliri golle baɗaɗi hen ha wawi gardinde oɗon dispensaire ne qime ha 52 millions taw ko franc CFA kanko on dispensaire noon hollirama tigui o fewintama hano hannirta ni kadi matériel kesso pulo taw ko jaaduɗo e jamanu waɗama e makko hono maire commune o biteɗo Baydiba holliri hen weltare mum mawde no fewi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar hono mbiruɗen en gardidi kabaruuji men juge Mamadou Seck kalfinanoɗo ko fati enquête ko fati e ɓen ko wiyete trafic des passeports diplomatique o holliri tigui wonde kanko to banggue makko o gayni golle makko ha laaɓi o nultiri noon dossier ji ɗi yesso juge des tribunal correctionnel o nelti toon dossier ji ɗi ɗon ɓen goni ɓen tumaɓe noon taw ko fotɓe darade to yesso juge correctionnel ɓen goni hono député biteɗo Mamadou Sall wondude député goɗɗo ne wiye Boubacar Biya wondude goɗɗo ne wiye Sadio Dansokho wondude e goɗɗo ne wiye Diadji Condé ɓeɗon kala noon hollirama tigui ɓe ñawitte noon ko jeeyede association des malfaiteurs escroquerie faux et usage de faux ko ɗum woni koɓe ñawirte kamɓe noon alhaali mabɓe noon fuɗɗino jiiɓade tigui ko guila e lewru septembre 2021 caggal kayde neɗɗo goto portuno plainte on biteɗo Diadji Condé nde ɓe portiɓe Diadji Condé noon e daari yesso enquête ko ɗon tigui yesso ɓen dadiɓe ko ɗon wawi haalde dendagal ɓen ɓe o gollotto ha tengti noon e ɗiɗo sarɗiyeji ɗiɗi woni député ji ɗiɗi ɓe o limti inde mumen noon hono biteɗo député Mamadou Sall e Boubacar Biya tawama noon kala neɗɗo noon tawama noon ɓe tawi tigui e nder enquête he tawama kala neɗɗo jiɗɗo fewnnede kay passeport diplomatique jomum joƴƴinta ko saaha ko million ngaji 4 e feccere ha million ngaji 5 ko ɗum woni ko jomum joƴƴinta ɓe mbawa waɗat ɗum certificat de mariage ɓe mbaɗat ɗum kadi on passeport diplomatique hono biteɗo Sadio Dansokho on ko kañum woni président conseil départemental mo Saraya kañum e hoore mum tawama juuɗe mum ene moddi hen tawama juuɗe mum ne moddi hen tawama tigui juuɗe mum ene moddi hen ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen aseta hanki o malinaɓe hewɓe jalti jippima ebboli potti tigui to place ɓe mbiyata place de l' indépendance mo Bamako hollirde weltare mabɓe noon ko fati kay e jaltugol aduna jaltugol ko fati kay jaltugol ha laaɓa ɗaccon haqqi jaltugol ha laaɓa dadiɓe ɓe leydi France ɓe hinde Barkhane e dadiɓe leydi Union européenne kala ɓe hinde Takuba jaltugol leydi ndi ha laaɓa ɓe hollirama noon ko pelle taw ko pelle wiyeteɓe tigui société civile kañum en tigui taw ko yaduɓe e laamu transition kañumen juɓɓini ngal ɗon moɓodiral nde jaydiyankoɓe e reefi noon mbeeɗi micro wonande kay goto e ɓen taw ko yuɓɓinɓe goɗon seppo holliri tigui yuɓɓiɓe goɗon seppo hono holliri tigui on holliri weltare mum mawde no fewi ɓe namdi ɗum noon holko saabi oɗon ndeɗon ngalɗo moɓodiral holliri tigui ko hollirde weltare mabɓe ko fati kay e kabaru wonde koninkoɓe e leydi France ene jalta leydi ndi ha laaɓa kolliri noon yidde mabɓe kay ko oɗo saaha joni ko yo fraysinaɓe yo jaltu ha laaɓa leydi mabɓe ɓe cohlani ɗumen e nder leydi he ɓe kolliri noon e oɗo saaha joni noon kamɓe kala eɓe goni caggal Allah eɓe goni caggal colonel Azimi Koita hoorejo transition leydi ndi ha joni ko leydi Mali keddoɗen état major général des armées mo leydi Mali ɓe jeddi ha suuri ladde habaru wiyede kay wonde dadiɓe leydi ndi ɓe hinde fama woni forces armées malienne perɓodirino e pelle seɓɓitiɗe joguitiɓe e nder falde wiyetede ñena ɗum noon holliri koleri on kabaru wodani ko kabaru ko fenade woɗere coyi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni guila ñande altine 14 lewru février noon laamu leydi Mali e oɗo saaha joni woni tigui koye sensibilisation woni famminde yimɓe andinde ɗumen kay wonde ɓoyata hay neɗɗo goto jaɓetake ne dogna moto e nder leydi Mali tawa ko jomum ala permis de conduire kala jiɗɗo kay dognude moto ya taw jomum ne jogui permis de conduire ɓe kolliri noon e alhaali ko fate permis ji wonande kay ɓen yidɓe déposé permis ji aɗana wiyata kala dépose o ma kala jiɗɗo déposé ma waɗa 15 000 woni ujunnaje 3 CFA e oɗo saaha joni noon ko 5 000 woni tigui ko ujunere CFA jomum déposata beele ene wawa fennede ko fate permis de conduire ɓe wonande ɓen dognoɓe motoji ɓe kolliri noon so tawi kay ala ko heddi so ala kay jomumen kuppani ɗum
ha darode lewru avril 2022 kala moɓe nangi so tawi ala permis de conduire koɓe fawɓe mum ko amre fawno ha forti koyɗe kabaruuji men ɗemngal pulaar ha joni sen ummima to leydi Mali ko to leydi Burkina Faso paden gollotoɓe ɗiɗota ko jeeyaɓe société fewnoɓe goudron e dow lawol hakkude to wiyete Dori e to wiyete gorom ene tawe nder Sahel mo Burkina Faso ɓen ɗiɗo ɗon biftanoma taw ko pelle ceɓɓitiɗe kañumen biftiɓe waktuji seeɗa pawi hen ko ɗon tigui jooɓi pittali mabɓe goppiɓe e nder ladde ko aset hanki o noon Sahel sécurité kañuma ɓayini oɗon habaru hollirama tigui ko ngol ɗo noon watti laabi nayyi wol ko société on fewnoɓe goudron ngaji e kala saaha ɓe boni ɓene mbaɗa mumen janguji ɓe biftano noon ko tolno ngoɗo wuuro ɓe biftano noon koye saaha kay toɓe gollotonoɓe bara ko tolno ngoɗo wuuro wiyetego baliyata ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Burkina Faso ha joni yimɓe hewɓe taw ko notitiɓe yimɓe hewɓe notitima hanki e noddango pelle société civil en yuɓɓinde mawɓodiral men mawgal no fewi e nder Ouagadougou lamorgo leydi ɗi gam yidde noon hollirde kay eɓe pelliti kay oɗo saaha joni eɓe jaadi e ngal ɗo cetal bitegal MPSR woni halfinde ardiɓe darguiɗɓe lamorok marque Christian Kabouré ardiɓe leydi ɗi oɗo saaha joni ɓe kolliri ɗon saabu kay golle payidinde no fewi ɗeɓe jii kay laamu transition dadiɓe ɓe mbaɗata oɗo saaha joni ha tengti kay e haɓade walludeɓe noɓe certiri e pelle ceɓɓitiɗi kewɗe tawetenoɗe e nder yoga e région ngaji ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Burkina ko to leydi Niger paɗen ñande aljuma ɓennuɗo armée de l'air woni dari koninkoɓe air ɓe leydi Niger ɓe mbaɗi tigui erreur bonɗo no fewi so jorde pettoje mabɓe e sukaɓe taw ko ɓesgu leydi ndi ɓe kolliri noon ɓe toɓɓuno ko ɓen wat boniɓe kañumen tigui ɓe jinno joguitiɓe ɓe jinno bombardude caggal ɗum noon ɓe mbaɗi jumre ɓe mbawi jorde pettoje ɗe e bomboje ɗe e sukaɓe e nder leydi Niger taw waɗɗani keerol hakkude mabɓe e nder hakkude mabɓe leydi Nigéria e nder région mo Maradi ɓe hollirama noon sukaɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali men sukaɓe joya woɗɓe kadi mbarmi hen ɗum noon ko sukaɓe jeeyaɓe nder ngoɗo wuuro wiyetego Nachade ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Niger paɗen ko to leydi Gabon laamu leydi Gabon oɗo kiyamirore wonande dadiɓe leydi ndi kayne daroto kayit ko fati e laaɓal ngoɗo wuuro Libreville Gabon aset hanki o noon militaire uji e gendarme aɓe policier ji e garde national kala hewɓe jiyama tigui e nder booli Libreville Gabon ne jogui ratoji e brouettaji ene jogui peeɗuji ene pitta wuuro ngo yoga e mabɓe kadi naati nder caniveau ji ne mbaɗa curé woni tigui ne pitta caniveau ji tawateɗi e nder Libreville Gabon société kalfinoɗo noon ko fati e laaɓal Libreville ko société biteɗo Clan Africa kono noon toskama tigui oɗo saaha joni ɓe tawe caɗele mawde no fewi saabu kay ɓe ngala matériel timmuɗo wawde laɓɓinde wuuro ngon eɓe jogui kadi caɗele to banggue koppereji en hollirama noon e ñalawma hanki o noon hollirama ministre de l'intérieur woni jagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wondude e ministre de la défense woni tigui gardiɗo koninkoɓe mbaɗi tigui ya garta mumen e nder wuuro ngo e kala saaha kay ƴewde to golle ɗe jarata hanko ministre de la défense o noon darima yesso ɓen militaire uji fittoɓe o holliriɓe noon yooɓe gandu pittugol wuuro wona tigui e golle mabɓe tigui kono yooɓe gandu noon rende wuuro e rende leydi ɗum ɗon koye golle mabɓe jeeya ɗum no wadde toppitade laaɓal ene jeeya tigui e toppitade leydi ha joni ɓe kolliri noon e nder kala ñalawma Libreville Gabon naɓe kala ñalawma ene jaltina fodde temedde 150 tonnes taw ko déchet woni tigui mbalisa ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar koto leydi Somalie paɗen seɓɓitiɓe ɓe hinde chebab mbaɗi jangu mumen jangu musgu no fewi e nder ngoro woɗo wuuro wiyetego Beled Weyna Dewle capitale régional région biteɗo Hiram ɗum noon ngo hirane tawe ɗum ngo wuuran tawe temetere 50 kilométre to banggue rewo Mogadiscio lamorgo leydi ndi ko famɗi kala sappo joyi neɗɗo wasi hen fittade mum ene tawe nder mayɓe hen ko ɓuuri hewde ko witeɓe les élus locaux e responsable uji dawrugol woni politique kañumen ɓuuri bommede e nguɗon jangu mbiɗen sappo joyi neɗɗo wasi hen fittade mum habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Brésil paɗen bilan maynoɓe toɓoji kewɗi ndiyam camnode e ngoɗo wuuro witego pétropoli hollirama tigui bilan o ɓeydima no fewi saabu kaya sapeur pompier en ɓe kolliri ɓe jiiti mayɓe hewɓe no fewi taw ko ubbinoɓe lesa ɓakkere e oɗo saaha joni bilan mo ɓe jogui oɗo saaha ko 150 mo neɗɗo wasa ɓe fittali men ko fuɗɗi limede tawi hen no gas e jeegom ko sukaɓe tokosɓe koto leydi Turquie paɗen journaliste goto ko journaliste local e jayde bindol to warama fittade mum ittama e nder siège to journal men wonti to jayde mumen windete hol wat boni ɓe noon yoɓiɓe fittade makko
toɓɓuno tigui ko directeur journal wondude rédacteur en chef ko on ɓe toɓɓino hawre yani sati makko kanko wasi hen fittadu makko ha joni kotolle ɗon re Europe paaɗen habaruji men jolam jaɓeri tampette inniraɗo tampette mawɗo no fewde inniraɗo eniche wirtima tigui to rewo ɓaƴƴo hirnangue dogre Europe o yoɓima noon pittali sappo e jeegomo neɗɗo kadi hollirama o bonni toon kake kewɗe no fewi ɓoggi courant kewɗi taaƴi hen ɓoggi courant kewɗi taaƴi hen tampere o noon o ummoruno koto Irlande ñande aljuma nde ko nden tigui o fecciti to Royaume-Uni o yaɓani e to rewo ɓaƴƴo to rewo leydi France musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawtaye ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ko meñi men sehil men Saydou Abou Bah ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Ablaye Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah jogo mi jogo on.